Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sudah. Iya biang ko dengan TV bertenang sana akan nama macam Alhamdulillah alamin. Ya share ini apa tu dia ini kono. Masyaallah menjadi boleh insyaallah. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Yeb yang ko Benangi TV. Assalamualaikum warahmatullah. Waɗan ñalawma talata en hawre joyi lewru men mai bitawñaji ɗi e nogas e jeegom ɗo e wuro Tutungo Madinatou Nass. Alhamdulillah rabbil alamin. Non ceerno ɓoyata ara duusa ɗum ha galle ceerno on sa so min duusi ceerno on saka mbawa duuste kadi ceerno on ceerno ibmo ceerno on duusa e nder duusa. Alhamdulillah ji bandiraɓe en jalti ngam fadde ha ceerno yalta e on saaha mbawa duuste ɗum rabbil min golle ɗe no gasani ma ceerno hiwru ma ceerno ruttuji ma to jokkude golle ɗe inchallah mawla. Yeɓiyankoɓe Benangi TV on jaltinama sanne min ñaganama jaam machallah alhamdulillah min on ji yo ceerno ardata alhamdulillah yo ceerno addata machallah alhamdulillah. Machallah golle ɓuuɓol belgol machallah jehanke toɓi no moƴƴi wadde hen lomtima ɓuuɓol hayso ñalawmaji en guula kono jammaji ɗi so jangguide fo ene ɓuuɓa alhamdulillah rabbil alamin.
حمزة لازم شارنا سراج آن شارنا هميكل الحمد لله العالمين ما شاء الله dengar ما شاء الله alhamdulillah bilamin oto ceerno feeñi machallah ji alhamdulillah bilamin idi ba ليس هذا من الغريب لشخص مثلي خاف دجة الحضرات ارتبى الخير من ظلال رجال أولياء أدلة وسجاد ثم إرد الجميع غير دموع تسوى الله مقصر الحصنات تزدد من بلاك غير Thiarno Bachir Thiarno wonde Thiarno Tidiane Thiarno Jalaluddin machallah biye machallah bah amin machallah monsieur le maire Alhaji Tidiane Baro wonde de Thiarno Baro mo Thiarno Alhaji Thiarno machallah alhamdulillah jom wutir wajib machallah alhamdulillah yaramde machallah non bandiraɓe duuso gatano go nani en duusi Thiarno ha ɗo machallah jen nder jokken golle ɗe inchallahu mawla alhamdulillah rabbil alamin machallah en garti ko nder jumaga won nangoɓe lawol ceerno Tijane to ɗafta alhamdulillah rabbil alamin rawda ceerno Ceerno Seydou radiyallahu taala anhu wona rawda o machallah ɗo woni rawda ceerno Abdoul Aziz Thiarno amin alhamdulillah rabbil alamin dental immima gam arde juurade ceerno men mawɗo radiyallahu taala anhu alhamdulillah rabbil alamin sargal Ceerno Ibn Oumar Thiarno
الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله. ما شاء الله. جورام. ما شاء الله. جنار كبار. ما شاء الله. لا لا مسكين.
Skate. Bah. Bah. Maşallah. Alhamdulillah rabbil alamin. En garti ha kala ceerno ɗo. Amin. Amin. Ceerno Ibnu machallah bandiraɓe rewɓe no wowi wade kala suka gari kala ceerno moƴƴi hen ko waynatoɓe ɓe hen ko jabaɓe jikku ɓe hen toɓe ko rewmen alhamdulillah alamin machallah gartaɓe ɓe ɓeydar Yakoɓe TV gartinama kala alhamdulillah machallah tarnete ko ɓeydar oɗo duusi ceerno alhamdulillah jetta bandiraɓe kala jetta julɓe kala ene jetta yeeɓiyankoɓe kala machallah jetta ɓe no feewi hokkillaji e nder dusugol kala subaka gila batikeji mabɓe nestuji mabɓe hokkuduji mabɓe foote yidde yo moƴƴi yidde yo peewa hollude weltaru mum hamɓe wasde ɓe yeewede ɓe goni to aduna he wasde ɓe yeewede subaka fof yiideɓe dental subaka fof yiideɓe ceerno subaka fof yiideɓe golle diine o l'islam e jokke ɗum alhamdulillah no yiiɓe koɓe Nagge TV on beltanama sanne en garde vidéo ha ɗo inchallah en dokkat bandiraɓe adinan Baba Hamidou Mame Sappaw machallah to France kanko woni ɗo alhamdulillah alamin ceerno Harouna Demba wona safoor ceerno oɗo saaha kanko jogui oto ceerno alhamdulillah alamin sisa machallah bandiraɓe ɓe kam machallah beltanama no fewi no fewi no fewi noon en gandi en gardi duso ha ɗo oɗo men ñalawma talata mo ganduɗa ko 5 lewru men mai woni duujal tawjunaji e nogas jeegom ɗo e wuttude ngoma jema ko naata alhamdulillah alamin bandiraɓe silamu siɓe tedduɓe Allah jarama on jarama numéro men WhatsApp ko 78 119 00 65